Salamu aleykum. Namna Selli Thérapie, meɗen salmina on nokku o ka wonɗon. Hannde le 8, 10e mois 2023. Bonjour à toutes et à tous, partout où vous êtes. Kala ka wonɗon, meɗen salmina on, meɗen lanndoo si ɗon e jam, si ɗon ɓeydaade ka thérapieji mooɗon, ka waylugol yoga e jikkuuji. Thérapie na goɗɗum ngol. Thérapie ko etagol waynondira yoga e jikkuuji tawɗi acciima nafude. Yoga e hoolaareeji, yoga e huuwondiralji, yoga e gannde tawɗi alanaama nafoore hannde kadi, hay si tawii nafiino ma hanki, maa si tawii ɗa hoolino hanki. Kono buy e meɗen, wonaa ko nafata ɗum ko woni e ɗaɓɓude. Koko ara goonginana ɗum fenaande nde hooli nden, lo'ere nde wondi nden, jaasere nde wondi nden, komoyaagal ngal koko ara jaɓi goongin, c'est-à-dire kan an tigi ɗa anndi acciima nafude. An tigi hiɗa anndi hannde kadi ko lorra. An tigi hiɗa anndi hannde kadi no wonɗa yi'irde diina kan non, naa non diina kan woniri. No wonɗa yi'irde aduna on non, naa non aduna on woniri. No wonɗa yi'irde politique, ɗaɓɓere jawdi, social, kala huunde. An tigi anndi wonaa non piiji ɗin woniri. Ko ɗum waɗi ka goɗɗo wi'ma o, miɗa ɗayna, miɗa janfa, miɗa wujja, miɗa aybina, non. Naa non aduna on wayi. Koko woni iwde ma, ko woni artude. Koko wonɗa yarnude aduna on, aduna on woni ma artirande. Awdi ndi wonɗa sankude ndi, ko ɗin aduna on woni wiide ya soñ. Donc, haray, merci Ibrahim Kadiatou. Partagez le live, c'est le cœur. Ko ɗum woni nafa waɗugol thérapie. Ko fii ya waawu ƴewitaade yoga e hoolaareeji, yoga e jikkuuji, yoga e gannde, yoga e yi'annde, perception, ko tawata ɗii ɗoo gasi hankin ɗi nafii lan, mais date majji lanni. Kala le huunde tawnde acciima nafude, wota sikku haray nde ɗon tun. Anndu hinde luwi chambre ka nder ngaandi ma, no occupe ton place goɗɗum ko nafayno ma. Misal ɗo jooni, ka nder suudu ma, hiɗa jogii danki ki boni, hiɗa jogii télé o boni, hiɗa jogii armoire o boni, hiɗa jogii fauteuil je ɗe boni, a waawataa ɗe gollitirde. Wota sikku fii a waawataa ɗe gollitirde, ɗe alaa ma lorrude. Hiɗe lorrude ma. Parce que danki ɗiɗi waawataa wonde ka nder suudu ma. Salon ɗiɗi waawataa wonde ka nder salon ma. Han? No occupe place ɗon, no surtude ɗon, no sonjude ma. Kono ɓay tun hankin on télé mo wonnoɗaa ndaarde, mo labaa, mo foti, a soodu mo ko satti, han? Donc a waawataa mo accutude. No ɗon tun fotowi. Hara le si concol maa ngol lanni, a hawkay. Si paɗe maa ɗen lanni, a hawkay. Si guril maa ñolii, iwii ka ɓanndu maa, a hawkay. Han? Tuutaaɗe si ɗe wonii ka hunnduko maa haa ɗe haaɗi, a tuttay ɗe hawka. Kono non jikkuuji tawɗi ɗin acciima nafude, no ɗin ɗon hiɗa wondi e majji. Han? Yimɓe tawɓe ɓen acciima nafude, hiɗa wondi e maɓɓe. Politique tawɗo acciima nafude, hiɗa jokki. Noone ɗaɓɓere jawdi acciima nafude, mais ɗon hiɗa jokki fii honɗum? Ɓay a faalaaka sertude e nden fenaande. Jooni hannde kadi ko woni golle ma, ko ɗaɓɓitugol kala neɗɗo tawɗo o aray, o confirme, o jaɓane nden fenaande ɗon, pentiraande ɗon joɗɗa. Merci mes frères, merci mes sœurs, partagez. Kanté Marcelo depuis Luxembourg. Chatou Diallo, Aïchatou Diallo, Oumou, merci beaucoup. Merci à tout le monde. Donc, haray, bientôt on va commencer. Partagez le live. Jooni non, si a faala change-ude, règle arana on ka thérapie, ko ɓe annda ko honno changirde. A wi, a wata changirde kon ko a jaɓaali. Han? Misal, si ngujjo wi hoore mum affaire man, on changeay. Affaire man innde nden no foti, han? Han? Kono ñande ngujjo on wi'i ko mi ngujjo, c'est facile à changer, parce que ko yi'itagol. Hein? Si jeenoowo yi'i hoore mum fijoowo, o sanzata. O sanzata. Ça, c'est ton ego. Ko Satan ma on, maanaa fake ma on waylata innde piiji ɗi. Mo wonɗaa on kañum ko wi'ata jeeno ko jeeno. Ko duulayaagal. Ko moddintinagol, ko tunningol hoore mum. Ko jaasingol hoore mum, ko bonnugol jawle mum. Sooda ñabbiiɗe, e anngal ɗoyngol e sonjaaji, e déception ji jani. Wa sa'a sabila. E hawkugol ɓiɓɓe mum. E hawkugol jawle mum. Mo wonɗaa on ko wi'ata huunde ko nde woni ko. Ni inna niwre, niwre, inna ndaygu, ndaygu. Mo miijiɗaa on hiɗa woni Satan ma on, ko wi'etee Satan, seytan ma on no. Bonɗo ma on, na ngila jinna wi'etee ngil woodaaka. Satan ma on ko on sanzata innde piiji ɗin, fii yaa duumo wona nder ton. Na? Ko a ngujjo, arnaqueur ko ngujjo, wi'a ko affaire ma. Ko a ngujjo. Honɗa ƴetti kon ko an jeyi. Mo ƴetti ko jeyaa. Hein? Mo ƴetti ko jonnaaka. Mo ƴetti ko na haqqe ma. Ko an ngujjo. No, ina no ɓe sanza ɓe no corruption. Ɓe arda no ko ɓe na ko corruption. Fof ko nguya. Si neɗɗo on jaɓi innde piiji ɗin wona ko ɗi woni kon, hein? Ça change. Si a yari beere, a inni a fijay woni. A jeeni, a inni a fijay. A fiimi drogue, ma a yeeyi drogue, a inni ko affaire man, ko deal, ko ɗaɓɓere kaalis. Alors là, ko yimɓe wonɗa warde. Gay criminal, ko yimɓe wonɗa warde. Ko ɓeynguureeji wonɗa halkude. Fuɗɗande ma an taw, wonɗo waɗde deal o. Parce que sa teɓɓaama a yehi kaso, a wari ɓeynguure ma nde. No woodi goɗɗo, si niɓɓi ko an o habbi. No woodi goɗɗo, si o nawni ko an o habbi, ko an o jikkinori. Mais sa yehi kaso, comment il va faire? Hein? Il y a destruction, tu es en train de détruire ta vie, soi-disant, voilà quoi, dealer. Mamadou Yaya Baldé, merci. Alpha BL Salam, merci. Donc, haray, sariya arana on taw fii yo banaadama waaw sanzude, yo waaw waylude ko woni nder gaa kon. Ko yaa jaɓu ɗum ɗoo. Yeddotiri yimɓe ɓen, hein? Yeddotiri yimɓe ɓen. Wasina hiɗa mari goonga, ɗon c'est normal. Siɗa yeddodirde yimɓe ɓen, darano goonga maa kan, c'est normal. Parce que ɗon a haalay woni. Ta jaɓu yewtudugol e yimɓe ɓen ko a hoolaaki. Ta jaɓu yeddotirde yimɓe ɓen ko a hoolaaki. Kono non si arii tawi ko yaa jento, jento wasina a alaa goonga. C'est là, ganndal ko ɗo heɓoto. Pa anndi ganndal naa ka haalugol heɓoto. Sa yii ɓe inna ɗo jannguɓe men ɓen, ko honɗum kirɗi ɓe jaaboto woni ko woni wo, ils ne font que parler. Ils ne font que parler. Annda ɓen wonɓe lanndaade no waawi ɓe jannude. Ɓen wonɓe ɓe lanndaade no waawi ɓe jannude. Si tawii a yeddotiray e yimɓe ɓe, yeddotiri yimɓe ɓen e hoore goonga maa kan. Feññin awa ko wonɗaa kon, défendre ko hooliɗaa kon, c'est normal. Mais si arii jentagol yimɓe ɓen, jento wasina alaa goonga, jento wasina eɗa bonni. Hein? Est-ce que a yii neɗɗo mo alaa goonga no jento goɗɗo? O jentoto moƴƴa, mot par mot, konngol konngol, o jentoto tout. Ko ɗon waawata luɓude yimɓe ɓen noppi maa ɗin. Ko ɗon kadi, mais si a jentike yimɓe ɓen wasina hiɗa mari goonga, ko jentortoɗaa ko fii jaabagol. Ko ɓuri heewi ko si a jaaboyke, yimɓe ɓen annday, maa yewtuɗo on annday, naa an e makko woni yewtude, ko an tun woni yewtude. Ko ɗum haɗi fotta e sonnaajo ma. Ko ɗum haɗi fotta e moodi ma. Ko ɗum haɗi fotta e lanɗo ma on, e boosjo ma on, e golloojo ma on, golloo ma on. E voilà, ko an tun woni yewtude. An no wayi ko ɓe innata jannguɓe men ɓe, kamɓe tun yewtude. Ko ɗum aduna on yehi acciino ɓe. No wayi ko nanta ɓe inna marowɓe dat, hey, aduna on yehi accii ɓe. Si kamɓe tun haalde. Kamɓe tun kontude mbuuɗi. Ɓe perdi no ɓe anndaali. E kamɓe tun mari ɓiɓɓe. Ɓe perdi no ɓiɓɓe maɓɓe ɓe anndaali. Kamɓe tun ne'i. Fii honɗum? Ka thérapie, si tawii hiɗa yeddotireede, yeddotiri yimɓe ɓen e hoore goonga maa kan, c'est normal. Yaltin bêtise maa on ɓe yi'a. Yaltin majjere maa nden, yewtu. Defandu goonga maa kan, ta waɗu copie de. Fenaande nde hooliɗaa nden, jogo nde, innaa ko nden woni goonga, yaltin nde. Kono non si hewtii mo wonɗaa yeddotirde on, si hewtii ka o yewta, jentor mo, wa si naa hiɗa bonni goɗɗum, wa si naa alaa goonga. Si wonaa ɗum, a ɓeydotaako aduna. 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 Few, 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 aduna. Ko ɗum ɗo waɗi hiɗa piirde piiro feddeeji. Hiɗa piirde piiro kilanji, parce que alaa noppi jentorde. Hiɗa mari non hunduko haalirko. An non hunduko kon sino haalude, ko ko woni ka ɓernde maa kon, ko woni ka reedu maa kon, ko woni ka ngaandi maa kon woni haalde. Si noppi maa ɗin no jentaade, hiɗa ɓeydaade, ɗa a ɗuytoto woni. En jaabike lanndalji ɗin ɗi fof pet majji, huunde alaa dillude. Hiɗen mari ani jaabawol kala lanndal. Lannde goo no ton ɗe jaabetaake. Lannde goo no ton ko yaa jento, yeƴa hoore maa nden, ɓay lanndiiɗon no anndi ɓuri lanndaaɗo. Kono si a jaabike, on passe. Lannde goo no ton ɗe jaabetaake. Sabannde ma honɗum lanndiiɗo on no ɓuri lanndaaɗo on anndude ko lanndii ko. Lanndiiɗo on faalaa yaa ɓeydo. Kono ɓay an a yeddotira yimɓe ɓen wasina hiɗa mari goonga, a jentoto kadi yimɓe ɓen wasina ko an mari goonga, ko ɗum wiyetee religieux, ɗum on lanni, c'est fini. Non, c'est terminé. Le religieux est très dangereux parce que religieux, si tawno jahannama alaa, aljanna alaa, lette gabru alaa, o rewataano Allah koy. Le religieux na Allah woni rewde koy, na giggol woni rewirde Allah koy. Si tawno, si maayaama lanni immital alaa, o rewataano Allah koy, parce que o yiɗaa Allah. Han? Ko yiite ngen e gabru on e aljanna on woni rewde. Ko ɗum buy finoya yawmal qiyama, sikka kañum, voilà, yahaali wuji ɓiiniri, yahaali waɗi talkuru, yahaali sujjani sanamuuru, mais watta ñiila. Jahannama on ko ko tagga. Na jahannama on, ko taguɗo jahannama. Seede na jahannama, woodi naataaɓe jahannama ka aduna ga, kono nge sunnaali ɓe, Annabi Ibrahim. Honto Annabi Ibrahim buga? Ka yiite o buga. Nge sunnuno mo, la, fii honɗum? Ɓay, hein? Ko e welayee jooma yiite ngen o woni. Mais mi anndaa si tawi wonaa yiite ngen woni Allah ma. Yiite ngen sunnataa goɗɗo so wonaa e yamiroore jooma yiite ngen. Hein? Ko gaburu on wulla. Si wonaa ɗum, ko attaɗaa lanndeede ko janngo. Kono ɗum diwantaa nder lowra, hiɗa juula tun, hiɗa juula. Hiɗa juulde ko a anndaa. Ko attaɗaa yamireede yaa waɗu, ko yaa janngu. Ko honɗum waɗi jannga? Ko honɗum waɗi si hiɗa juulande a janngataa? Fii yaa daɗu yiite ngen naata aljanna ka. Ko honɗum moƴƴinta julde maa nde? Janngu. Ko ɗum ko Alla wi'i yaa, ko honɗum waɗi jannga? Ko hinaa Alla wonɗaa rewde. Ko jahannama wonɗaa rewde. Ko gaburuuji ɗin wonɗaa rewde. Ko aljanna wonɗaa rewde. Ko malaa'ika wonɗaa rewde. Ko ngol kulol wongol e maa wi'etee shirk. Hinaa Alla wonɗaa rewde. Rewgol Alla ko yiɗugol mo, hoolora mo. Ko non hoolorgol Alla, ko non tawakkaltu alallaahi. Ko si tawii goɗɗum yanii, tawakkaltu alallaahi, si goɗɗum yanii e maa, Alla no tagu maa, tafu maa, jonnu maa juuɗe, jonnu maa ngaandi, waɗaa ko woni kon e taaqa maa, ko tawi wonaa kon e taaqa maa, acciraa Alla o seera ko lutti kon. Hiɗa waɗde ɗum. Ko ɗum min beru ka mi jindi ton fof, mi jannge junngo ceernooɓe ɓen seeɗa. Kala ko yowitii e du'aawu, haaju an alaa e mum. So a janngii ɗum ɗo, a waalike jinna piyataama haa weeta, no min jinna suusataa lan. Alla wi'ataa yo jinna e malaa'ika sujjanan min, bani Aadama, taa ko ɗum mi hulata. An, so a janngii ɗum ɗo, a heɓay kaalisi, no min miɗa anndi ko yimɓe ɓen jogii mbuuɗi. Haaju Alla alaa e mbuuɗi. Si miɗa faalaa mbuuɗi, ko yimɓe ɓen mi huntanta haajuuji maɓɓe ɗin, mi nanngay ɗi. Sa janngi ɗum ɗo ñanne ɓat, na, na, na. Min miɗa anndi ñanne. Miɗa anndi ñanne na wiiroowo. Ko bani Aadama wano min, wano an e min. Ko manipulateur jo, ko narcissique, ko pervers, ko faasi, ko neɗɗo mo gollata. Ay, mo faalaa oto, o gollata. Mo faalaa hajju, o gollata. Imo faalaa danki labaaki, o gollata. Kono o heɓay kon no heɓirta. Merci Keita Ibrahim, merci Saliou Condé, merci Mamadou Ba depuis Bordeaux. Je crois bien la France, Paris. Donc, haray, kala min kam mi rewi. Go'o, mi haajaaka taw. Kaari ko e fedde honde jeyaa, parce que min mi alaa e fedde. Min ko Alla wi'i lan, ko mi ƴettu ko nafata kon e junngo maa. Mi feƴƴi, ko an woni e fedde, min mi alaa e fedde. Si mi yiɗa janna, ko nafata kon, ko ɗum Alla wi'i lan yo mi ƴettu, naa an mi ƴettata, naa ko nafata kon, ko nafata kon. Donc, min mi alaa e fedde, donc je suis libre. Aɗa waawi janngude junngo woni ɗo. Je suis très libre. Alla taguɗo lan on himo hisini hakkille an ɗen. Si tawii ko mi woni e fedde, mi hisa seke hakkille an ɗen daɗaali. Parce que kon ɗum holli fedde nde mi woni e mum nden no hisi? Rien. Alla atti ma wiide kon fuɗɗorii ton. Iqra, a janngu. Si a janngi, a annday ɗum ɗo, sika ka Alla iwri. Siko ko Nelaaɗo yottin, sey naa ko Alla, parce que no e kene. Daliliji ɗin no wa sariya leydi. Si ɗa anndi sariya leydi ndi, kala ñaawoowo, kala avocatjo, kala huissier de justice, so tutti konngol, a annday ko honto o tippi. So tawi noon an a anndaa ko hatta doga naata e clan. Si clan on ñaami ma, alaa ko haala. Donc le religieux na Alla woni rewde. Religieux anndaa hay ko woni Alla. Donc, si ɗa yeddotirde yimɓe ɓe, yeddotire maɓɓe ko hooliɗaa ko. Wota takko ta, anndi no woodi kadi yimɓe, ɓe ndaaray woni ko honɗum welata jamaa an ko, ça c'est le religieux. C'est-à-dire religieux ko ñaamoowo huɗo. Si o yewta yimɓe ɓen, ko yo ndaare ko honɗum welata yimɓe ɓen, o ara o tutta ɗum. Ta waɗ ɗum. Yewtu yimɓe ɓen ko hooliɗaa kon e ko wonɗaa kon, ko ɗon non ɓe farjitay ma. Si a arii ɗo yewtugol fii cellal, 100 no jooɗii no jenti ma, ko ɗum ɓe janngani fii mum. A feññinay woni ko wonɗaa kon. A yi'ay jooni goɗɗo no farjita, ta sattu e ma, a ɓeydoto woni. Ka jentagol mo non, kanko docteurjo jannguɗo fii cellal, spécialiste mo Allah wi'i ma on ka Qur'an, ahlal zikr, fas'alu ahlal zikr, lanndo les spécialistes, religieux jon ara wi'i ma, non, ko al ulama, ko samakala, ko al ulama'u ka ma, na al ulama'u ka Allah. Allah kañum ko wi'uma, ahlal zikr, les spécialistes. An hiɗa arde yewtugol fii cellal. Yewtu ko hooliɗaa kon. Yewtu goonga maa kan. Feññin bêtise maa on. On spécialiste yo ɗon o winndante jooni. Ma o haala, mais tawi non an hiɗa jaaboto, hiɗa jaaboto kala ko anndi, annda no jaaboo tun, o fanka. Ma hiɗa sikki kala ko goɗɗo yewti o attaquete. Non, ko domaine makko naatanɗaa. Ko domaine makko naatanɗaa, o haalante jooni ko beppale. Naa non woniri. Ka science hottagol alaa, sa annda, a annda. Donc, o ñawndi majjere maa nde. Anndi a wattoytaade sifa ɗum yeeso goɗɗo. Anndi a ɓeydike. Ko ɗum woni jentor yimɓe ɓe, mo sila alaa goonga. Si goɗɗo no yewtude ma, e fee ko yeddotirɗon, jento mo wasina a bonni. Kono sa jentike mo ɗon no fedde jentorto goɗɗo, anndi fedde, o naaday ndeya fedde yiite, ay o annda ko nde hooɗi. Ko fedde watta ɗum. Parce que kanko e mo ka aljanna, o naaday ndeɗa fedde yiite, hay o yewtidaali e woti. Ko honno fedde nde wonɗa mun nde yewtirama fii fedde? Wonno moi, je n'ai jamais accepté ça. Sa inni ta jento kaari, ta juulu ka kaari, ko ton mi yahata. Parce que na an wawata lan yewtude fii kaari, ko kanko yewtata lan fii hoore makko. Hakkilan ɗen feetaali. Miɗa waawi senndindirde guɓe e conndi. Donc, mayum, donc ɗum bonni dewgal ma ngal, ko parce que hiɗa waawi yewtude, a wata jentaade. Ko ɗum bonni politique ma on, ko ɗum bonni aventure ma on, ko ɗum bonni relation ji ma ɗin ɗi fof pet majji. A alaa noppi jentorɗi. Nowru fii ma an, nowru fii mo wonɗa yewtudude on. Hunnduko ma kon ko fii ma an tun. Hunnduko ma kon, mi sikku a yii ko wooto, ko fii ma an tun. Haaju gooto alaa e hunnduko ma. Ganndal ma ngal ko fii ma an. Parce que alaa nafude. Ganndal ngal nga woni fii ma e fii woɓɓe o, si tawi noppi ɗin golli. Ay noppi ɗin ko ɗiɗi. Maran wooturu hoore ma, maran wooturu mo wonɗa yeddotirde. Mais si a maranii ɗi fof hoore ma, ko fii ma nafata aduna. Honɗum nafi? Non, hiɗen janngi, honto nafoore nde woni? Naam, no woodi wakkiliiɓe, no woodi wonɓe wakkilaade, no woodi wonɓe etaade, naa fii ɓen ɗo wonɗen haalde. Mais ko honto o ñoomo ñaama woni ko wonɗen mantorde? Jawdi, honto ndin jawdi woni? C'est ce qui me fait rire. Honto ndin jawdi woni? Dolle, ñamaale, problème, honto ndin jawdi woni? Honto ndi woni? A yii jawdi ndi nafataa. A yii ganndal ngal nafataa. Jawdi ko nafata wiyetaake jawdi, ko kaydiiji wiyetee, kaydi. Kaydiiji. Han? Ko kaydiiji. Wallahi, si ɗa mari a nafa. Ahan. Margol non wonaa kaalisiiji ɗin tun. Wala si ɗa mari a nafa. Si nafaali a mara, ko ɗum woni goonga kan. Hiɗa jogii ganndal, ni nafaali a mara ganndal, ko ñoogu jogiɗa. Ɗa jogii mbuuɗi nafaali goɗɗo, ko fuus, na mbuuɗi jogiɗa, c'est des dettes. Ɗa jogii cellal nafaali, ko fuus. Ko fuus. Mamadou Aliou Diallo, merci. Mamadou Aliou Diallo, merci. Donc, haray, si ɗa yeddotirde goɗɗo, yeddotire makko e fee goonga makko. Mais si ɗa kanko himo yewtude, jentor mo wasina alaa goonga. Ko ɗon tun waawata mo jentaade. A jentorii mo wa jento, wa feddeeji ko ƴakkindirta, aɗa heɓi golle. Min ni fedde na diina tun, élargissez les choses, politique, feddeeji no ɗuuɗi. Ka ɗaɓɓere jawdi, société fof ko feddeeji, entreprise. Finu ka aduna ɗo haa tawa hiɗa waawi jentaade Alyahudaajo. Allah wi'ii ma jento mo ƴetta ko moƴƴi ko. Kono noon mo wi'i ma aranun yaa janngu an to a jentaade mo. Yaa janngu woni ɗum. Ko waayini kon. So a janngii ko o wahayini kon, a alaa problème jentagol Alyahuda. Alyahudaajo on no janngi ɓuri karamokoojo ma laaɓi wuluure. Parce que kanko himo faami aduna on ko jemma e ñalorma. Jemma no mari nafoore, ñalorma no mari nafoore. An non karamoko maajo on no faami aduna ko ñalorma. Jemma ko yo ɗaane. Alyahudaajo on no faami ko aduna e aakira. Karamoko men ko aakira, na aduna. Janngu haa tawa a waaway jentaade annasaaraajo. Ganndal ngal na kanko jeyi. Ko Allah jeyi ganndal ngal. Ɗaɓɓituɗo mo yi'ay. An, si tawi an a ɗaɓɓitataa, kanko o ɗaɓɓiti, o yi'i. Tawi mo jentaade. Janngu haa tawa hiɗa waawi jentaade Majuus, mbileejo. Kono si a dogii Alyahudaajo, a dogii Annasaaraajo, a dogii Majuusaajo, on so laaminke man. So laaminke ma, a dogay mo. Ko ɗum woni, sa suɓinaama, o dogu. Sa dogii, ɓe suɓinte. Kono o jogii ko a jogaaka. Sa suɓinaama, kono o jogii ko a jogaaka. An a wii ko Allah ma on tagi leydi, kam ko ɗum jaasin ma. A dogu. Ko Allah atti wiide o farli e hoore ma, ko haaju ma wonaali e mum. Ikra. Janngo si juula, mi juulay. Janngo si wara. Janngo si data e dega. Janngo si bugoɗa. Honno goɗɗo waawa mande kadi? Ko dogugol woni golle ma, goɗɗo e ma waɗa doga. May. Jooni yalta e nden ɗon toɓɓere, aranen toɓɓere men ɗimmere nden. Merci Jules Débat, merci beaucoup. Mamadou Aliou Diallo, merci beaucoup. Aranen toɓɓere men ɗimmere nden. Jooni noon, si tawii a janngii, a annday niwre nden no mari nafoore, ñallal ngal no mari nafoore. A dogataa niwre nde yahaa fattoɗaa ñallal ngal, parce que ko niwre nden jibini ñallal ngal. Ñallal ngal jaɓataa. Ko neene ñallal ngal doguɗaa. Ñallal ngal artirte jooni ka niwre nden futuro yonay. Jooni ko honno gerata? Si niwre nden arii ko geɓal, janngu fii niwre nden. Si ñallal ngal arii ko geɓal, janngu fii ñallal ngal. Naa ko dogetee. So a dogii, a daroyto suɓineɗaa. Naa Allah suɓin ma dey, ko bane Aadama. Ndaar ko wonɗaa wattaade ko, ndaar ko wonɗaa ñaamde ko, ndaar ko wonaɗaa pikeede. Anndaa ka, anndaa huunde. Ɓe faalama effacude hannde, a iway ka hoore leydi, sintere yurmeende. An e ko marɗaa fof bimbi gooto, ɓe wama ittude ɗo fes. Eɗa anndi ko wonɗaa ñaamde, ko wonaɗaa ñaamdireede, eɗa anndi politique woni feƴƴude e leydi ma, eɗa anndi ko honto ɗum wona géreede. Han? Ko hay beru ko luttiranoɗaa pakke hoy e dammo e nayi, eɗa anndi fii ɗum hannde. Jooni a wonti ñanne, ñanne wonande ɓiɓɓe ma ɓe, ñande ɓe gollidata, ñanne gollooɓe fof, a wontanii fof ñanne. May. Toɓɓere men ɗimmere nden ka thérapie, fii a waaw sansude ngurdam ma ɗam, ko yaa ƴettu ko wiyetee kon ƴeewitagol hoore ma. A waawataa non ƴeewitaade hoore ma ko ɓuri heewde kon a waɗaali thérapie. C'est impossible. Parce que neydi ndin, gannde ɗen, ɗe foppet majje ko ɓuri heewde kon ko ko ɗanninta. Jooni ko honno hiɗa jogii ganndal, diina, hoolaareeji ɗanninayɗi, kono ƴeewitortoɗaa hoore ma? A ƴeewitorto non wondiiɗo ma on, aduna on, haray ko yiɗaa waɗa ƴeewito. Kono hoore ma on non, A wata ƴiwtaade, parce que Satan ma on no dolni ɓuri malaykaajo ma. A wata ƴiwtaade hoore ma, ɓay hiɗa jogii goonga. Kono ƴiwtorɗaa. Donc, so a jaɓii noon ƴeewitagol hoore ma, a humpitoto ko ɓuri heewde kon, a yiyay ko ɓuri heewde kon ka nder ngurndan ma, hiɗa jogii habborandeeji fenaande fii hoore ma e fii tanaa ma e fii woɓɓe goo. Ko ɗo noon nawnaare nde. Unrealistic expectation on yourself and others. C'est-à-dire, mi jooɗoo ɗo, hein? Min mi alaa ganndal politique. Mi alaa parti politique. Mi alaa aala. Mi alaa hay fus, min no, miɗa toraade ɗo fii yo mi laamu. Miɗa wirdaade ɗo fii, c'est-à-dire no kirɗi quoi. Mi remataa, mi anndaa no remirtee, ah? Miɗa doga ɗo ɓaawo banqueji yo ɓe finance am fii remugol. Ma ɓikkun ma no yalti, ɓikkun ma hay ko lummbaali njaareendi ndin ɗon. Hiɗa jooɗii, hiɗa kalkila fii hajjuuji, fii cuureele njane, fii otooje. Hiɗa yeeya nakkoy ma, dammoy ma fof bugo wonande ma ko kun ɗon addoyta, kon ko habbuɗaa ɗon fof, kon ko remuɗaa ka, mais c'est grave ça. C'est grave. Le religieux est très dangereux, hein. Mawɓe mon buy ɗo hannde no wayli wonti ñannde na goɗɗum ngo ko ɗum. Unrealistic expectation. Dewle buy no halki hannde, golleeji buy no halki hannde, voyageji buy no immina hannde na goɗɗum ngo. Unrealistic expectation. C'est-à-dire habborande fenaande yankoore. Aduna o fof pet makko, c'est le travail. Abdoul Gadir, merci. Jules Ba, merci. Donc, aray, c'est ça. Yiltito, ƴeewitoɗaa hoore ma. Là, mais il faut la thérapie. Ko thérapie waaway ma hollude ngol ɗon laawol, bi iznillahi. Hein? Anndi, wano misal ɗo jooni, min woɓɓe nodda la, nawna selli. Mi ndaari vidéoji ma ɗin. Voilà. Voilà, tu m'as changé. Non. Na min change ma. Nawna selli ar haali. Ko an change hoore ma. Na huunde mantorteeɗo. Ko religieux jo mantorta ko goɗɗo feewi inna, "Ngo ɗo, mi arano ɗo, hannde ko min waɗi ɗum, ɓee ɗo fof ko min feewni." Non, ça c'est le religieux. Dans la thérapie, ko mo kala waɗata golle ɗen. So a jentike vidéo nawna selli, a change, na nawna selli change ma, mi alaa ɗen doole. Ko an change hoore ma. Est-ce que hiɗa anndi ay Allah changeataa ma? O changeataa ma. Ko si a waɗi premier pas, o ɓeyda. Ko honɗum suɓiɗaa? Laawol nano, o ɓeyda nano, ko ñaamo, o ɓeyda, o alaa naatude ka choixji ma. So a jentike vidéoji nawna selli, a régli dewgal ma ngal. Ko thérapie waɗɗa. So a jentike vidéoji nawna selli, a iwi e ngurdam maccangaagu, arti ka leydi ma. A change golle. Wonaa nawna selli waɗi ɗum. Nawna selli ara ɗum haali. Ko njelo woni jentade nawna selli ne change pas. Donc, je n'ai pas ce pouvoir. Duwaaka jogaade on fierté. Ko religieux jogii ɗum, a yi'ay watti dolokiiji ñani no yaha fof fus, ko fus. Ko yahugol ƴetta geɓalji yimɓe ɓen e geɓal Allah baka ɗum e mum sikka gayniga. So a accaali ñaamirgol diina. Sukka yi Afrik no wayi. Ko ɓe. C'est eux. Sukka e ɓiɓɓe mum ɓen fof dogi. Sa yaltaali e golle reedu, a accaali trompugol yimɓe ɓen. Donc, ça change. Moi, je n'ai pas ce pouvoir. Ko an jogii ɗen doole. C'est toi, ko an weltano hoore ma. Anndu to hiɗa mari musiɗɗo wi'eteeɗo Nawna Selli. C'est tout. Min mi alaa fan, mais j'ai des frères. Ka Nawna Selli, il y a pas de fan. Il n'y a que des frères dans la spiritualité. Mi alaa jokkooɓe. Follower non. Ko senndototooɓe menen men mari ka thérapie. Ko mi janngata kon e junngo mon, ko ɗum ɓuri ɗuuɗude ko mi janngata kon ka defte. May. Misal ɗo jooni on unrealistic expectation, on habborandeeji fenaande. Misal ɗo jooni hiɗa wona ɗo, hakkille ma yaana, kaari ka, oo ɗo neɗɗo ko moƴƴo, c'est-à-dire an ko moƴƴo non 24 heures sur 24 heures, ko ade moƴƴuɗo. Ah, le religieux est dangereux. Kaari ko barkinɗo, 24 heures sur 24 heures, 365 jours, barki. Haa o maaya ko moƴƴuɗo ko. Hein? Sikka wonɗo o ma neɗɗo mo hakkille ma no, oɗo ɓiɗɗo an, oɗo no ne'i, oɗo me. Wonaa no ngadna o wayi. Aduna on tigi tigi ka thérapie, goɗɗo no wona moƴƴuɗo e alhaaliiji goo, himo wona neɗɗo bonɗo e alhaaliiji goo. Neɗɗo no wona okkoowo e alhaaliiji goo, o wona neɗɗo wudduɗo e alhaaliiji goo. C'est ça l'être humain. Ko ɗo an faamuɗo ɗum ɗo ko a bani Adama. Mo faamiraali ni ko soit ko a malaayika, ma ko a jinnawi, ma ko a kullu. Vous allez m'excuser, c'est la réalité. No woodi ɓe Allah wiyata ka Qur'aana daabeeji. O inna woɓɓe ɓe waywa bareeji. C'est Dieu qui parle comme ça. Na wonde haray ko a bare, mais jikku on. An yiɗa wiide ko sama Suuratul Bagara. Mais ça ne te dit rien. Cortowel hino yewta fii honno, fii nagge. Nana, nana, senno inna nagge, o yenniiɓe. Alaa teddungal, ko honno ɗaɓɓanɗaa teddungal? Ko hombo jannu ma ɗum ko ya teddu, ko yimɓe ɓen teddine, ko yimɓe ɓen yaafino e ma si haala? Honto iwɗa? Ko ɗum mo fuɗɗa o no yahi ma. Mo fottuɗa kala ka yawɗa hiɗa aña. An ko yo goɗɗo yaafino e ma, ko yo goɗɗo tuubane, ko yo goɗɗo waalo tallo, goɗɗo jogo ma koyɗe, ko yo goɗɗo solu paɗe si iwro ma, ka yaharɗa o arayɗa jaasi. Parce que a inni na a bane Adama. An na a bane Adama. Est-ce que hiɗa anndi a ɗaanto, a yahay horugo, a weelete? Hiɗa anndi no ɗum ɗon hiɗa jaɓi, a hulay. Eey, jakka. Ɗon haray, sifa ɗii ɗoo habbondiyeeji, yaltin ɗum ka ngurndan maa ko ɗum. A yalta wi'ugo, "E, mi miijanaaki ma ɗum. Anne ka anne mi haalarna. Ndaari ka waɗɗa ni." Honno hoolortoɗaa? Tawakkal alallahi, wi'uɗaa o, an ko goɗɗo hoolortoɗaa. Taa mi haalana, jooni non hiɗa fiimude, jooni non hiɗa yarude, e mbaa o hersinaali ma de. O wi'e ko bani Adam. Kenen himo moƴƴi, kenen himo boni. Ko an wi'i ko malaayika. Na kanko de. Ko habborɗaa mo, ko ñawngo, nde meñi, soffaali taw. Ko an naɓi mo leeɗe Porto, ko an wi'i leeɗe Porto so hewti, o fawtoto ma, o fawto kammu e leydi. Wonaa aduna o wi'i ma ɗum de. Woɓɓe yahay Allah yaajinana ɓe. Ka arande laawol, woɓɓe yahay neeɓa yaasi Allah fuɗɗo ɓe yaajinande. Woɓɓe yahay arta puppuru, hay hakkille maɓɓe ɗen ko ton ɓe accata ɗe. Ko an jogii on force expectative, c'est-à-dire hoolaareeji penaale. Mo yehi leeɗe Porto, dankoto aduna e kammu. Ko an jogii ɗum. Hakkille ñanne. Hein? Hoolaareeji fenaande yankooji gono ton. Ko nde winndata an wallina ko a fooloowo tun, mba hiɗa fooli hannde. Ko a fooloowo. Bannge jawdi an ko a heɓoowo tun, onon kon heɓooɓe. Ah, dewgal maa ngal no moƴƴi, onon kon barkinaaɓe. Menen ko min heɓay ɓe tun, menen wala, menen marsay, marsay tun, marsay, du'a on, barki kin, menen marsay tun. Awa, bani Adama on ko annduɗo kenen marsay, kenen marsoto. Kenen heɓoto, kenen heɓotaako. Ko wiyata buy no feeti ɗo no jam jamu ni, na goɗɗum. Unrealistic expectation, c'est-à-dire fenaande. Fenaande ɓe remi ka hoore maɓɓe. Aduna on non holli ɓe goonga kan. Ko ɓuri heewde ko ngalaa gañaade, ko ɓuri heewde ko ngalaa heɓude, ko hiɗa anndi, an tigi, piiji buy no to ngalaa gañaade, alaa heɓude. A saa'i ɗo haa si goɗɗum yalta. Kono non, ɓay an, Anndaa mbo lowtu ma bini. Ko alhaali moƴƴi. Ko ñalaande nden beɗɗi bappa. Ñalaande beɗɗi. Hewroto. Ko ɓuri heewde kon, tu gagnes rien. Tu n'es rien, ko ɓuri heewde kon. Haray sariya sellingol miijooji mun ɗin e goongaaji mun ɗin, ko nde bana Adama on jaɓata ƴeewitagol ɗi yewtireeji ɗi wonɗaa yewtitaade. Ɗum ɗon non hino newoo si tawii a waawataa waɗande hoore maa nde contacta nawna selli thérapie, mais c'est payant, ko yoɓetee. Dewgal maa ngal no halki. Ɗaɓɓere maa jawdi hiɗa yanngaade, a yi'ataa goɗɗum. Hiɗa e relation ji ñannde o, hiɗa janfa, hiɗa wi'a, hiɗa waɗa. Maa hiɗa wonde e jikkuuji bonɗi, sa yaltii ka kaso, hiɗa yiltitaade ka kaso. Sa ukkondiri e oo ɗoo, hiɗa waynondirde ukkondira. Ngurndan maa ɗan, en réalité, est désordonné, no jiiɓi. Question réponse yaltintaama e ɗum. Mocco yaltintaama e ɗum. Biiniri nasi yaltintaama e ɗum. Ɓee ɗoo, ɓe fof perte maɓɓe, ɓe huttay woni guri maangi. Ko an pet waawata yaltinde hoore ma. An pet. Ko lutti kon fof ko ɗayni. Hein? Kono non koko gollete. A yii, tawakkal alallahi, hoolorgol Allah, ko si goɗɗum yanii e ma, waɗa embere taaga ma. Ay non, on taaga mo añanɗaa ɗon hoore ma, ko ɗum hewtin ma ka baatin. Ko ɗum waɗi si ɗa jooɗii happi. Kadi no woodi ko waawuɗaa, a waɗataa ɗum. No woodi ko tawi a waawataa ɗum ɗon a waɗay. Ɗa faalaa yo baatiniijo yaw forsa Allah, o waɗa. Ɗa faalaa yo mbileejo yaw forsa jinnawil, o waɗa. An on a waɗataa. C'est-à-dire a acci golle maa ɗen, yahani ko wonaa golle maa. Ko ɗum woni problème maa. Wattan hila moƴƴa. Si a ndaari aduna on très bien, a taskike aduna on moƴƴa. Yimɓe jaggitooɓe ɓen, ko jaggitooɓe feeñata e maɓɓe. Neɗɗo jaggitoowo, lummboowo keeri, bonnoowo, nguddo, añanɗo, faasiqiijo, ko yimɓe ɓurɓe bonde ɓen ka hoore leydi ɓe sakkitorto yiidude. Koko halkata ɓe ɓe yi'ata, koko jiiɓata ɓe ɓe yi'ata. Yimɓe ɓuttinanɓe hoore mum ɓen, yi'ayɓe ɓuttu ɓen, ko ɓuttu kadi ɓe fottata e mum, koko ɓuttinta ɓe fof. C'est-à-dire, tout se passe à l'intérieur de nous. Mais ɗum ɗon no metti faamude. No metti faamude si tawi neɗɗo no yiɗi katinagol. E ka yaaye an, e ɓe yiɗaa lan, ɓe geri lan, no ngaari, men, o inno yurmi on no. Allah danɗo, amma e ɗuɗe sifa koye miijowoy. Iɗa yaaye ma, iɗa mari coggu bireedi kokkoraaɗo. Just problem. Iɗa mari coggu bireedi. Awa, so alaa coggu bireedi, ɓuttinam. Ngurndan ma ɗan, ɓe anndaa fii mum. Ko hay biro ma anndaa fii ngurndan ma ɗan. Annduɗo fii ngurndan ma ɗan, on wiyete Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗi fewta to. Yakka. Si tawi koko jaggitata tun woni arde e hoore ma, ko ɗum woni ka nder hoore ma. Si tawi koko moƴƴi tun woni arde e ma, koko moƴƴi woni. C'est-à-dire ko huunde wonde iwnde e ma woni artude. Ndaar ɗo jooni, sa fotti e yimɓe, a moosay tun ɓe moosa. Na kamɓe moosi, ko an moosi. A monanto ɓe tun ɓe monano ma. Mais ko haɗi faama ɗi formule ji ɗo très, très, très. A sikkitoto ɓe tun ɓe sikkito ma. A añay ɓe tun ɓe añay. Ko haɗi noon change-a à partir de toi. Miɗa aña. A yiɗa yimɓe ɓen koy. Wattan yila moƴƴa, kala mo nana, miɗa aña. An ɗa yiɗi goɗɗo. A yiɗa ɓe. Ay, ko a yiɗa ɓe woni faamu. Ko religieux, miɗa aña. Wi'u mi yiɗa yimɓe ɓe. Parce que ko mi naɓi kon ɓe artiri. Hein? Miɗa janfa. Ko an janfi hoore ma. A yi'i, a faami, a nani, a inni wonaa ɗum. O holliima boɗe no gaddane. Ɓe inni e Alaji en acce hakke. E soɓe no gaddale ka wan kan nanga. Ko an janfi hoore ma, ko kadi jooni non kanko o artiri janfa. Anndi a hoolaaki o golloowo ma. A wujjiilan e, kono a hoolanooki mo kori. Ɓerɗe sikkitaare nde ngarino ila law. Kono an no accirtaa. Anndi oɗa gaynata. Hiɗa annduno naa ko gaynata. A yi'i a dépensi ɗon jawle, a dépensi tan, a dépensi wonki ma, anndi naa ko gasata, naa ko gaynata. Awa enen kadi en heɓi golle. Ngurndan men yaasiyanko on ko feññingol ngurndan men nderyanko on. Hay mbuuɗi ko jogiɗaa kon fewndo, compte bancaire maa on. Ko ko woni kon ka nder ngaandi maa non. Ko embere ko woni kon ka nder ngaandi maa woni ka nder jiifa maa kori. Relation ji maa ɗin ɗi fof ɓerɗe ma, en ndaar ɗo jooni e nder quartier. Si fiimoowo drogue naati ka nder quartier ɗo, ko homɓe wernata mo? Ko yeeyooɓe e fiimooɓe e wuyɓe. Si ceernoojo maa taalibaajo naati e nder quartier ɗo, ko hombo wernata mo? Ko imaamuuɓe maa ceerno maa nan ɗon lammooɗo, mokobaaɓe ɗo wernata mo. Moodi accen ko ñooso ñaasa, ŋatiran, kaari geriɗan. Si a perdi, hiɗa anndi ko perdi ma. Si a heɓi, hiɗa anndi ko goɗɗum golluɗaa, ko ko remete, dewgal maa ngal jiiɓike, hiɗa anndi ko jiiɓi ngal. Kono ko siina, siina an no yahude, siina ma a perdi. Ko ɗon perduɗaa. A waawataa dankaade gorko, a waawataa laɓɓindinaade, a waawataa defude. Ñande woo ko hiɗa eɓɓondira e yimɓe, kammu yehi, kammu yahaali, kammu hajji, kammu hajji, ko haala, ko bireedi heɓi, ko bireedi heɓaaki, oo ɗoo naati, ko to hiiɗaa si waɗi haalaaji. C'est décourageant. Ko waɗi ndaara siina maa, ko honno woni gollirde, ko honno woni moolirde o gorko? Ko waɗi ndaara ɗon jannga, ɓe ne waawi a janngataa. Ɗa looto di'ele luuɓuɗe. Bugo ko duwaɗa ƴettude, dankoɗaa hoɗa ƴetta ɗum saakita. Ira piiji bugo e kolonji, mais c'est bizarre. Donc, haray ko ɗo wonɗen hattude hannde. Ka lannoɗo yewtere men, ƴetten solution o acciren ni. Wonaa anndi en wi'i ka thérapie ko waynondirgol e goɗɗum. Thérapie ko waynondirgol e goɗɗum. Waynondirgol e goɗɗum ko perdugol goɗɗum. Wonaa perdi ɗin fof woni perdi. Kenen tawi ɗa hattonjini e perdugol goɗɗum e jikkuuji, fii yo goɗɗum e jikkuuji goo lonto ɗi. Kenen tawi ɗa hattonjini e perdugol, maanaa e waynondirgol goɗɗum e yimɓe, maa yoga e yimɓe, pardon, fii yoga e yimɓe goo kadi yo tawe ka ngurndan maa. Goɗɗum hiɗa hattonjini e waynondirgol yoga e hoolaareeji yoga, e diinaaji yoga, e feddeeji fii yo a naatu e façon diina goo, maa yiɗaa diina kan façon goo, maa yiɗaa feddeeji goo façon goo. Ko honɗum hatta buy waɗa thérapie? Ko hulugol yi'ugol fenaande maɓɓe nden. Ko ɗum hatta bus janngal. Ko hay diina maɓɓe kan. Ko hulugol wota ɓe yalto e fedde nde ɓe woni e mum nde. Na ɗum, si a janngii Qur'aana, a wonataa e fedde. Wallaahi, billaahi, tallaahi, a yi'ataa. A wonay kisan bani Aadama. Si a janngii Qur'aana, min na dey si goɗɗo jannii ma, senndindira ɗi ɗiɗi. Si goɗɗo jannii ma, kanko woni ma jannude. Si a janngii Qur'aana, ko Alla woni ma jannude. Ah oui. Si a jannganii hoore ma Qur'aana, a yehi a janngi e junngo goɗɗo, haa a anndi alif, laam, miim, a anndi ba, a anndi ɗum ɗo fof, a anndi no yuɓɓindirta, a faami luga on seeɗa. Hara jooni si a yii goɗɗum no winndi, a annday ko firi. A ari a jooɗanike hoore ma. Na ndaara tun binndi ɗin taskoɗaa, ko an e Alla woni yewtude. Ɗum wiyetee tadabbur. Ɗon ko an e Alla woni yewtude. Sa jannginno, ɓe, an e ko Alla tagi kon fof, haray ɗa anndi no wondiraa e muuɗum. Na jurondirgol hannde kadi. Haray ko ɗo wonɗen hattude hannde. Merci Moctar Diallo, merci Mamadou Tahirou, merci Keita Ibrahim. Haray meɗen salmina, meɗen weltano sponsor ɓe amen ɓen, foppet maɓɓe. Min annditina Nawna Selli wonaa torotooɗo. Nawna Selli wonaa waajotooɗo. Ça ne me regarde même pas. Kala nodduɗo ma, o wi'i ko Nawna Selli, e nder yewtere makko nde o inni okkoran, yurminan, walla miɗa tampi, na Nawna Selli de. Ko fenaande. Wonɓe supportude oo ɗo page, c'est purement volontaire. Volontaire. Kala sutenɗo oɗo page, o welti, o waɗani page on. Fii ɓantal page on. Na nawna selli de.